kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yawo Piindi TV on calminama mo wone mon foof inde mum e yettode muɗum en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi amen e moɗon ko roɓino jayndeji joni koye majji paɗen jayndeji men e oɗo subaka hande ne wayno kañumen kara gari koye konguɗi ummorade e laamu leydi Sénégal walla e ɓen wonduɓe maw leydi ndi Macky Sall gam jabtade mo ganduɗa kam woni Cheikh Adjibou Soumaré ƴettu jayde Le Quotidien ko nen puɗɗortoɗen nden jayde wi ko jaltal on gonnoɗo ɗo ne wayno hoore jagoɗo leydi Sénégal gam faade maw leydi ndi Macky Sall ɓe mbi tan de ko laamu ngu jabtima kono kadi erima mo ganduɗa kam woni Cheikh Adjibou Soumaré yo addu ko laaɓi e ko wone haalde ko ɗin konguɗi ne jaaji e hello jeenayyi e nder nden jayde quotidien Le Quotidien jayde Vox Populi e oɗo subaka ene wayno kam ne arti hen ɓe mbi tan ko ɗen copraji ɗe ganduɗa ko battiɗe e milliard uji jeetate copraji meɗen CFA moɓe mbi maw leydi ndi Macky Sall hokkino on biteɗo hono Marine Le Pen jaynen ko ɓe mbi ko pouvoir e oɗo saaha darima lang gam jabtade on gonnoɗo ɗo hoore jagoɗo leydi meɗen woni Cheikh Adjibou Soumaré e on tuma noon ɓe mbi ko laamu ngu riwti kono kadi yeddi wasi yonnude on ɗin konguɗi ganduɗa ko konguɗi on gonnoɗo candidat e sumgoji jawtuɗi kono ɗum jaynenkoɓe jayde Le Quotidien kamne natiri dingaral koko yewti e ɗin sappo e ɗiɗi million e kalis euro mbo wiya wonde maw leydi ndi Macky Sall hokkiri ɗum biteɗo Marine Le Pen jaynenkoɓe mbi ko laamu ngu ne wayno jabtima Cheikh Adjibou Soumaré kono kadi holliti wonde ɗin konguɗi wona konguɗi gonɗuɗi e on tuma noon eɓe jañi hen e hello joyi e nden nden jayde Le Quotidien jayde Dakar Times arti hen kamne ƴogi koye konguɗi biteɗo Habib Niang on ɗon ko responsable politique APR tawi ko toon to Thiès o jeeya kanko noon o erima on gonnoɗo hoore jagoɗo leydi Sénégal nde kay yafnoto dendagal ɓesguji leydi Sénégal kala e kubal e on tuma noon jayden ko ɓe mbi ko on mennoɗo ɗo wonde hoore jagoɗo leydi Sénégal so renaki de plainte ko wiyete diffamation ina jogori fawade dow hoore makko ummorade e laamu leydi ndi ɗin konguɗi ne jaaji e hello tati e nden nden jayde Dakar Times jayde Le Point kamne arti on déclaration to banggue politique Abdou Karim Fofana ɓe mbi ko on ɗon hande o ɓitti kono kadi waɗi corrigé woni reftini lawol on gonnoɗo ɗo hoore jagoɗo leydi Sénégal biteɗo Cheikh Adjibou Soumaré kona ɗum jayde besbi Le Jour kamne ari e réaction ngaji woni konguɗi ganduɗa ɗi ko gouvernement o e ɗen jalte walla ngal jaltal ngal Adjibou Soumaré wanno fewde maw leydi ndi Macky Sall jaynen koɓe daɓɓikini mbi ko namde nayyi jabol gotol jabol gulgol jaw ummorade e gouvernement leydi Sénégal fewde on ɗon Cheikh Adjibou Soumaré jayde Le Témoin kañum ari e fannu goɗɗo ɓen ɗon mbi ina wayno ko président de l'Union des magistrats du Sénégal woni AMS woni UMS jaafoɗon Ousmane Sumer Diouf kañum oɗo saha hande ummi e deƴƴere gam jabtade ɓen dariɓe ne mbaɗa attaqué fewde justice leydi Sénégal on ɗon gardiɗo on ɗon UMS konguɗi mum enen jaaji e hello jeegom ha jeeɗiɗi enen nden jayde Le Témoin jayde Sud Quotidien no jirɗon ni ko natal mawɗo leydi ndi gonnoɗo ɗo Abdoulaye Wade ɓe mbi tan ko on ɗon dynamique unitaire gam opposition waabo caggal ko yiwti ɗin
jungoji 2024 jani ko be mbi ko dum jeu trouble wonande PDS manam ko be gone yaade ko hay goto mbo ina faamu dum kambe parti démocratique sénégalais jani l'observateur kanyum ari koy on don plateforme kesso tawi non ko badado walla jiido nyalawma no pamirton be mbitande ko dum hare wattindinde ngam bittude mawlendi Macky Sall ko fate bangi on don troisième candidature be mbi troisième mandat ben jani ko be jañi hen hello tati enden den jayde l'observateur jayde gendire nde Le Soleil ewdo subaka hande kanyum ari koy on demi finale CAN U20 Égypte 2023 be mbi ko Sénégal tati Tunisie ndiga hollirde wonde tan koden barode tokos be mbi nana e pele ben don barode ben don mawnu men jayne ko ben jañi hen e hello nogas nay jayde Stade Quotidien ko don guddirten hono kala subaka ben don ngari e ko yewiti e on don 4e finale mo ganduda ko deggondirdo wonande den barote dungal leydi Sénégal CAN U20 be koliti wonde ko Sénégal fewnitime Tunisie fidum ko tati indiga e on tuma non be gandi mo be kawrata e on don finale foti wonde ko dowla Gambie ko final ko derby 100% Sénégambie ko non jayne ko be mbi goddum ko tawete hen ko Neymar ɓiɗɗo Brésil najo be koliti wonde saison makko gasi sababu ko lebbinayi o jotto caggal nde o jogodo wadde opére e ko yiwti nden don gagnande ko dum woni ko jande meden dawruno e do subaka hande on paami gonden ko e Daka Madina Gounass édition 2023 saktirde walla ayaw Piindi TV e ki mudum kala ina do tawe ko dum wonno robindo jayndeji e odo subaka hande ayde men modon ko jango e odo waktu yo Allah hokki en nyalude do jam. ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma